Assalamu alaikum wa rahmatullah. Garɗiraaɓe wondaɓe haala marketing e luttuɗum de chaine je groupe ji ɗi ndaara ton vidéo ji amin. Mi hofni onon pat mon ɗum derri ko moɗon Adamu Haruna. Wato woodi opportunité feere mi heɓi haɗɗo ɗo seɗɗa ha nder Tronlink. Mi suwiti mi partage ɗum be moɗon. Kala on mo yi ɗum intéressé ɗum fuu wawai fonda sa'a muɗum. Wato ɗum système Tronlink. En andi Tronlink ɗum wallet latti ɗum daidai banta wallet ji luttuɗi, babal ngal a sokata daidai crypto money ji maɗa, baɗum banta Trust wallet ko Atomic wallet ko blockchain ji luttuɗi ni, ma bo Metamax nonnon banni Tronlink bo wa'i. Tronlink mai ɗo ɓe ngaɗi système feere, a wawan a configura système mai ɗo ha nder compte maɗa. To a configuri ɗo ɗum minage de Tron TRX. Wato ɓe waddi système mai, en anda système mai ɓe waddi système mai ɗum foti ɗum neɓa ko ɗum neɓata ɗum pendant quelques jours ko quelques mois ko quelques années, Allahu a'lamu ɗo kam en anda balle ɗo on ɗum wari. Himɓe pat ɗo naftira be majum e ɗo keɓa riba majum. Dalila mai ɗo mi waɗi recherche dow majum, mi tawi ɗum hunde on de vraiment très important kende hani goto nder meɗen fu fonda sa'a muɗum hatton. No ɗum woni ha nder compte Tronlink mai ɗo ɓe waɗi anasa nder paramètre mai ɗo woodi lien ɗon ɗum yerɓantama ha ya configura. To a configuri a activé ɗum, a connecti ɗum, warta activé daidai minage mai. Donc ça dépend de nombre de USDT je a mari ha nder compte maɗa Tronlink man ɗo. Exemple ba jotta ha on gi haɗɗo miɗo mari daidai USDT. Nda ɗum haɗɗo miɗo mari USDT 55 USDT. Donc 55 ɗo to mi activé ni kala nyalawma kala nder 24 heures fu mi tami recevugo 5% de ça. 5% de ça. To ɗum $100 mi mari haɗɗo ɗo ma mi tami recevugo 5% de ça. Donc 5% de $100 en andi ɗum $5. Exemple to miɗo mari $100 haɗɗo ɗo to mi activé ɗum, donc kala après 24 heures fu miɗo mari $5. To ɗum $200 mi mari bo kala après 24 heures fu miɗo mari $10. Yerraɓe mi tammi en giyan daidai ɗum mari bénéfice vraiment sosai. To a activé système mai, to aɗo mari $100 kala nyalawmare fu aɗo mari $5. Donc to a tasitake boɗɗum pendant 20 jours a waɗi double daidai ko a mari mai. Supposons que to aɗo mari $1000, to aɗo mari $1000 kala nyalawmare fu aɗo mari $50, kala nyalawmare fu aɗo mari $50. Donc ça veut dire que pendant 20 jours aɗo mari ko watta $1000 double daidai ko a marno mai. Nden mi andi goɗɗo feere posine question wi'a ɗo kam le dollar je mi mari en USDT mai ɗo kam mi investisa ɗi ha nder site feere na? Non, wala investisugo a investisata. Dollar ji maɗa ɗiɗo joɗi nder portefeuille maɗa, ɗiɗo sécurisé bana non ɗo ɗi gonirno toujours, ɗi dimbatako ha ɗi ngoni ɗo. Il suffit que a yaha activa système mai tan. To a activi système mai ɗo ni a connecti ɗum, donc a activi minage mai ɗo, kala après 24 heures fu a tawai daidai 5% daidai ko a mari haɗɗo mai ɗo. Kala nde a ɓeddi dollar ji mai ɗo fu ɗiɗo daidai pourcentage maɗa mai ɗo ɓesdo. Kala nde a ɓesdi dollar ji fu pourcentage mai ɗo ɓesdo. Donc en tawi ɗum hunde feere on quelque chose de bien. Yake ko ɓe présente yami sungurla man ɗo mi famai no ɗum système je Tronlink, mi tammi no ɗum système feere jum kanjum wonno vraiment mi wonai no intéressé be majum, mais sai nde mi waɗi recherche mi fami ke yo ɗum système Tronlink on waddi ɗum. En anda Tronlink man ɗo waddi ɗum derraɓe je daidai publicité je attirugo attention himɓe, heɓa himɓe ngata hakkilo muɗum be utilizugo Tronlink man na mala en anda. Mais min kam miɗo conseilliri ɗo banni. En andi wallet ji ɗon jur banta Trust wallet, banta blockchain, banta Metamax, himɓe ɗo utiliza ɗi sosai. E yake feere ɓe en fu ɗon ngaɗa promotion feere banni mai ɗo ngam attirugo himɓe, heɓa no himɓe ngariri ngaɗa ko utilizugo daidai wallet maɓɓe. Donc dalila mai ɗon foti waɗa ɓe ngaɗi banni mai ɗo, mais au moins en profite au maximum be daidai chance ɗo en keɓa en bénéficia hunde feere. Goto nder meɗen fu wawan soda, to ɗo mari dollar ji USDT ma yerɓita ɗi wartira ɗi ha daidai Tronlink. To a wardi ɗi ha Tronlink ɗo a wawan a bénéficia be daidai sungurla man. To a wala USDT ba foti a soda USDT a stoka. To a sodi USDT a stoki ni a waɗi ɗum ni pendant nyande to fototiri ɓe mbi ɓe darni système mai nane ma dollar ji maɗa kay ɗiɗon e ɗi sécurisé nder compte maɗa, wala mo hoti hosa ɗi, ɗiɗon nder compte maɗa, a wala probléme, ɗiɗon nder compte maɗa. To e ɗum continue bo aɗo continue heɓugo bénéfice maɗa. Vraiment c'est quelque chose d'important. Mi tammi en fami goto nder meɗen fu wawai waɗa ɗum. E nden bo to a waran a waɗa ɗo kam ko mi wawata wiugo on investisu daidai capacité maɗa. Investisu a anda on responsable daidai ko a investisata, a investisa hunde nden nde a woni capable bo perdugo ɗum. Mi tammi en fami wala ko wonai ɗum risqué, c'est toujours risqué, c'est toujours risqué. Mi tammi en fami.
konde ɗum hunde on lattinde nder Tronlink ɗum ɗo sécurisé ɗum Tronlink waddi ɗum man ɗo Tronlink maɗa mana fu a foti a yejjita mode passe ma ko nandi be man ta nana banni a wi'a a investisa n'importe comment ça dépend de mojo fu capacité sembe muɗum mojo fu investisa be deidei sembe muɗum himɓe ɗuɗɓe ngaɗi déjà ngaɗi retrait nder ton trêve de retrait mai ɗon banta Modibbo Lamin fu waɗi retrait muɗum e ko nandi be man himɓeji ɗuɗɓe nasti Abdoul Hakim e ko nandi be maɓɓe leader en ji ɗuɗɓe ngaɗi e mini man bo ngaɗi retrait pendant quelques jours ɓe recevi dollar ji ɗuɗɗi en tawi enen bo hanayi en sakkito dalila mai ɗo mi wi'a mi wara mi présenta en sungulla man ɗo goto nder meɗen fu han waɗa ɗum to a wala Tronlink ma a wawan ama tota ɓe meɗen min kollen no a créirta compte Tronlink to aɗa mari compte Tronlink bo a yerbita dollar ji maɗa ha ɗo man tan mi tan mi fami mi andi derɗiraɓe e ƴamtoto sungulla mai ɗo no ɗum warete no goɗɗo heirta configura ɗum e ko nandi be man dalila man ɗo ngatani vidéo man ɗo hakkilo ha en continue en kolla no ka warete derɗiraɓe ok derɗiraɓe en mbi to a wari a configura ɗum man ɗo au moins il te faut avoir quelque chose de ko 7 Tron d'abord ha ɗon gi Tron ɗo bo USDT les ɗo donc il te faut avoir au moins 7 Tron de frais 7 Tron ɗo waɗai ko reta dollar waɗai ko reta dollar 7 Tron ɗo donc kanjum on a yoɓata yake to a wari ha configura compte man ɗo heɓa haɓe kosi dollar ji man mi tan min fami to a mari haje waɗugo ɗum d'abord il te faut code d'invitation mai ɗo mi tammi on yerɓango code d'invitation am exemple ba on dari nda fiche mi yerbani on mi tan mi yerɓango on ɗum ha nder groupe e mi tan mi yerɓugo fiche man bo lien de invitation mai ɗo ha YouTube to mi waɗi publiugo vidéo mai ɗo nda code d'invitation mai ɗo kanjum on goni ɗo ba on dari https moi code man ɗo invite code kanjum goni ɗo fuɗɗi diga 15 10 moi ha timmi 66 ɗo ɗon code d'invitation am bana on dari ɗo bo ɗum modalité deidei ça dépend de combien de dollars giɗɗa waɗugo to 25 dollars ma andi no a resevata to 50 dollars bo a resevan 2,50 to 75 dollars ma to 100 dollars bo a resevai deidei 5 dollars par jour to 150 dollars ma to 200 dollars bo a resevai 10 dollars par jour ça dépend de no marɗa haje heɓugo par jour no a mari haje heɓugo par jour fu a wawan a calcula yi'a to a investisi combien wonata mi heɓugo non mai ɗo sai a investisa mi tan min dari to ɗum 25 dollars ma ɗum 19 000 to 50 dollars ma ɗum 37 000 to ɗum 75 dollars ma ɗum 51 000 to 100 dollars ma ɗum 74 000 150 dollars 110 000 200 dollars 147 000 250 dollars 181 3 000 300 dollars 218 000 400 dollars 290 000 banni dilli ha 500 dollars 600 dollars 700 800 900 ha 1000 dollars par on tan mi larugo cede mai ça dépend de mojo fu moyen muɗum e to a marna dollar en USDT bo a wawata hosadi kanji mai tan a naftira mi tan mi ka famake ngam mai ɗo sai a wara a copio lien ɗo a wara a memai dow majum tan to a memi dow majum a ɓiɗɗai hondu maɗa a jogo pendant 2 secondes ba jotta mi memi pendant 2 secondes on lari 2 secondes jam le lien a été copié sai mi lorto mi wara mi nasta nder compte Tronlink am to mi nasti compte Tronlink am sai mi wara nda ɗo ha dapps ɗo nda mi cappani en ɗo ha caka ɗo kungel ngel mi cappani en waɗi targel ɗo a wara clique dow magel ɓawo to a clique dow magel banni ɗum waddante en gi ɗum en non en toujours ɗum nder paramètre de Tronlink man ɗo on sai a wara nda ha ɗo a wara a clique dow majum ɓawo to a clique dow majum sai a wara ha babal windugo ɗo sai a kola adresse je a koppoyino mai ɗo to a koli adresse mai mi tan mi on dari mi koli adresse mai nda adresse mai ɗum waɗi ɗum afficha ni mi haɗɗo sai a wara a clique dow adresse mai to a clique dow adresse mai ɗum waddante banni sai a wara a clique dow ɗo entrée ɓawo to a wari a clique dow entrée ɗo banni to a clique banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni ɗo to ɗum waddanima banni sai a wara clique nda ɗo ha ɓe holluma receive sai a wara clique dow receive ha activa ɗum to a clique dow receive banni ɗo ɗum waddante a tabbitina ɗo dow safe mode sai a wara les ɗo ha ɓe holli confirmé nda mi cappani ma les ɗo ɓe holli confirmé sai a clique dow confirmé mai banni to a clique dow confirmé man ɗo ɓe waddante banni mi tan min dari frais mai ma hande kam presque ɗum wala en mbino il te faut avoir 7 TRX mais hande ɗo ɗum 2 tan 2, quelque chose donc TRX ko ɓe hosata mai famɗi waɗai ko reta 1 dollar donc sai a wara mema les ɗo confirmé to waɗi a memi ɗo confirmé ɓe ƴamete ɗo a waɗa mot de passe maɗa mot de passe je compte ma Tronlink a waɗa mot de passe ma ɓawo to a timmini waɗugo mot de passe ma yahi ɗum warti en bleu haɗɗo ɗo sai a mema dow confirmé ɗo en bleu mai tan to a memi dow banni ɗo ni ɗum ɗo confirme ɗum ɗo connecte a rena quelques minutes tan to a ɗum confirmake ɗum lortoynoyte ha page ɗo to ɗum lortoyima ha page ɗo sai a wara a mema dow ɗo account to a waɗi a clique dow account ɗo ni derɗiraɓe ɗum affichante banni to ɗum affichanima banni
total ko marɗa nder konte maɗa strong link man ɗo dollar an USDT ɗo ɗum affice haɗɗo ɓe ndari nda haɗɗo ɗo mi tan mi ndari wallet balance on ndari 55 dollars je mi mari ha nder wallet am ɗum affice ni mi haɗɗo ɗo ɗum mi waɗirani on essay mi tan mi on ndari 55 dollars ɗum affice haɗɗo mai donc ça veut dire que ɗo on daidai ko mi mari ɗo on daidai ko mi mari 55 dollars donc kanjum on daidai ɗum affice ni mi to a yi ɗum affice banni ni andu ɗum connectake me to ɗum affice to a wala dollar ji ɗum afficata na to a wala dollar ji to ɗum affice dollar ji ɗi marɗa ɗo ni donc ça veut dire que ɗum active ake sai a tabbitina a waɗi active ɗum banni ɗum affice ɗo on daidai sedda to a mari haje yerwango goɗɗo lien d'invitation maɗa a wara clique dow ɗo team to a wari a clique dow team ɗo ni a yiyan nda daidai ɗo ɗum adresse wallet maɗa mai nda lien d'invitation maɗa my share link donc a wara mema dow copier to a memi dow copier ɗo banni tan to a memi dow copier mai ni na sai to ɗum windani ma hunde fere adresse mai copier ake sai a yerbana daidai goɗɗo suwagal whatsapp suwagal telegram hanko bo naftira be man ɗo o inscrivo en to aɗo invita himɓe mai ɗo bo pourcentage ko ɗum minantama page mai ɗo ɓura ɓesdago donc en profite au moins derraɓe en anda bo en tabbitina ɗum hunde on lattinde daidai sécurisé ɗum ha nder trust wallet en dari ɗum nder ɗon nder trust wallet to mi wari ha ɗo ni nda ha accès kuje ɗo mai ɗo on mi lortake nder trust wallet am nda 55 dollars am ɗum ɗo joɗi nder tronlink am pardon mi yiɗi wigo nder tronlink am ɗum dimbaki ɗum ɗo joɗi haɗɗo ɗum ɗo sécurisé bien sécurisé bo ko système to a darake dollar ji am kan kanji kam ɗiɗo continue joɗago haɗɗo toujours ton kam mi bénéficie be daidai ko mi bénéficier man ɗo e ɓawo to système mai ɗo ɗum waɗi mi receive daidai ko mi recevata bo to mi wari mi mari haje swapugo ɗum ni mi waran tan mi échange ɗum exemple ba haɗɗo ɗo to ɗum wari bana jango to mi receive ko mi recevata mai ɗo ɗum tan mi affiche go haɗɗo anti TRX miɗo mari tel nombre de TRX to mi mari tel nombre de TRX mai ɗo bo mi warai tan haɗɗo ɗo ni exemple la mi holle mi wara haɗɗo tan échanger haɗɗo ɗo sai mi échange ɗum to mi échange ɗum ni ɗum ɗo holla mi succès tan ɗum ɗo tammi yago ɗum appelata ha daidai nder compte am daidai USDT hatton c'est simple e dollar ji am 55 dollars je mi mari nder compte am tronlink am ɗo bo nde mi mari haje ittugo ɗi fu mi ittai ɗi to yiɗi mi yerba ɗi ha trust wallet to yiɗi ha blockchain e n'importe où c'est simple mi wawan mi yerba ɗi donc ɗon seɗɗa daidai ko larani sungulla maɗoɗiraɓe en ponde en gade en profité au moins daidai be sungulla ɗo ɗum hunde on daidai bénéfice kam ba majum to en keɓayno ɗum neɓa promotion je ɓe gaddi ma en keɓayno ɗum neɓa vraiment en nanan belɗum mi tan min fami to en keɓayno ɗum neɓa en nanan belɗum en keɓira ɗum cede sosai donc ta en négligé ɗum en giya c'est comme si yake fere to ɗum présente en hunde tilimde ɗo en wonata intéressé sai to hunde nde arnaque o ɗe en giyata en pat meɗen en ɗon payana nde so en naftire be chance o derraɓe on gettama ɗum nder riko moɗon Adama Haruna to wodi goɗɗo famai ko yiɗi ƴamtago dow ton wawan contacta mi e nonnon to mari haje sodugo dollar ji ɗi investisata hatton ma bo ɗi stockata ha tronlink mai ɗo heɓa activa système mai ɗo ɗum premiata ɗum daidai recevugo ko recevata man ɗo toujours wawai contacta mi to mari haje sodugo dollar en USDT mai ɗo dollar en USDT daidai TRC20 on bo donc ça dépend de n'importe combien de dollars marɗon haje on wawai matotirgo be am on tammi heɓugo e nonnon handa numéro ji am ɗi anduɗon ɗo numéro je WhatsApp je Sénégal be numéro am ka fu ɗum ka WhatsApp mai ɗum ka appel 692 92 14 90 ton matemi dow maka to on bolwani mi gal WhatsApp on keɓami matemi dow appel on tammi mi heɓugo e nonnon to on inscrivi on gari onon bo kabde partage go lien moɗon to on partage lien moɗon ha himɓe ɓe ɓe herban non to ɓe nasti toujours daidai ko ɗum minanta on mai ɗo ɓedda on mantago mi tammi on fami on gettama ɗum nder riko mon Adama Haruna wassalamu aleykum.